Bamol Diallo mbiyetemi. Mamadou annon ko sengo ngo liggotoɗa ɗo Sare Ngai. Ɗo Sare Ngai ɗo komi police officer liggoto Gambia Police Force. Miɗo ɗon wonde farmers, cattle farmers association, always advising them on security matters. Geɗe goɗɗe ɗe gandanɗa e waɗi concern jawdi ndi pour nde hisde. Eyyi ko ɓurno ɗo wonde caɗele ɗe on tuma ko affaire bujjugol dabaji ɗi. Dabaji ɗi bujjeteno ɗi jeehe ɗi mofte to e point sécurité waton yide. Andi han si nagge yollama e gulumbol si wona gaynako ala bawton yi. So we waɗi ɗum deemed necessary to sensitize people, they work with this security. Kayen sengo ngo ɓe mbawi ngo ɓe ballira ɗum security ne sengo ngo jogui gueɗal ngo waɗa ɗum and complementing this each other's effort addani min a positive impact because miɗoma suusi wiide October 19 2023 ha han leɓol wujjaka he ndi leydi wulli ɗo wulli east wulli west Sandu district ha Senegal oriental because the association is international. For example si woni ɗo jawdi ndi wujjama Gambia ɗo ko heewi hen ɓe dogdannoɓe nana Sénégal si ɓe mujji toon ɓe gadda we deem it necessary also ko yimɓe woto ko leyɗe ɗiɗi kono ko yimɓe wotuɓe ko hunde wotere nde wonɗo an kayenne ɓe keeɓi this farmers association awa ɗi jokkodiri si wiyama ɗo hunde majji is just matter of sending this information to a group chat and it will be disseminated ɗo ha Sénégal te yimɓe foof kala gonɗo memba ƴeftat on ɗumanin on information immo yaaha ɗaɓitoya han miɗomo wawide October 19 2023 ha han hay leɓol gotol wujjaka ɗo jawdi fof wonti jooma jawdi machallah ɗum ɗon koko welinande te noon ko hunde nde gandanta onon tigui oɗon hen jarne golle moɗon de miɗo andi noon aysita on keeɓi en ɓamtare gonɗon sengo e wawi ɓamtare gonde toon nde gandanta ko nden mbaɗon hebde guila cosɗon ngal ɗo dental. E ɓamtare nde follow ko to bring cordial relationship with the farmers and bring a mutual understanding between them ɗum wattidirde ɓe humpita ɓe hunde wotere nde ɗum ɓamtare hen kala ɗo jiiɗa ɓamtare noon ɗi waɗi challenges ɗi ko woni hen kala memba mo jiiɗa si wiyama ɗo ɗaɓitere ko motorcycle mum ƴeftata waɗa hen essence yaha ko association o watta responsible pour wadde essence o kono motorcycle jarugol wonani association o caɗele sa daari association o ko wawi ɗo wat you can go to the police the crime rate in this area is zero miɗoma ɗum suusi wiide sabuna ko enen ɓeena ɓen min miɗo andi bonno o an andamo joni so bonni min on tuma ko won toon miɗo hula haal mi jooɗo he on information kono han people are sensitized well enough han haysi ɗo ɗo gonɗen ɗo si neɗɗo yawtani ɗo mbewa cukayel wiyat ɗum daro miɗo sohli yiide kaydi mba mbewa hoto guittuɗa mba te aɗa andi bonno yette bakunannaɓe ɓe jiiɗa ɗin yo laaɓ sa question o heewi tan jomon ko at the end of the day ɗo ɗum iwi ɗo andal then therefore so tawi ko ako wujja yaadani e lawol you apprehend you call the security nearby kayne eɗen ɓen jetta because all the time they are called they are responding and they are doing all the needful. Hoɗon ɗo pemti caɗele goɗɗe sengo security o ɓayɗen gandi security is very sensitive. E ɗo caɗele ngala ɗo miɗo ma suusi wiide ɗo kam e ndu tundu aɗa wawi you are free to investigate wat interview yimɓeɓe ɗo caɗele gonnoɗe ɗo foof iwi samna caɗele gonnoga fof katu rasulen ko nguya jawɗele ɗe ko ɗum addanno caɗele hakkude yimɓe sa latodima min han nene am ko sénégalais kala mo noddumi kaw ko Sénégal jeeya so ɗe leyɗe ɗiɗi e ko tubakoɓe pecci ɗum kono ko yimɓe wotuɓeɓe ko enen ndesotirta yimɓe guittete Sénégal ndese ga guittete ɗo jaa ndese Sénégal so ko colonial rek colonial isu addi ɗum kono sa latodima ɗum ɗon kam caɗele kam hanti han ɗo ala caɗele ala ɓen ɗon aynakoɓe noon tawaɓe ɓe ngal ɗo dental an ko ɗum keɓɗa ko kalanɗaɓe sowona miɗo ɓe yetta sabuna sa a noddi yimɓe hunde a holliɓe ɗum ɓe jeehi ɓe ƴefti dongal ngal ha ɓe ɓuurima hen ɗum ɗon ko yettere Allah sabna fulɓe mbi nodduɗo ko cakan waɗi ko notiɓe ɓe mbaɗi soɓe o han gaare ballodiren enen fof jawɗele men kisa miɗoma suusi wiide ɗum amin record e koye media gonmi on tuma neɗɗo aranno wima min komi johowo jemba komi bandi an a jooma jawdi ma a ɓortat ɗum ko an ji ndi jofa ko goɗɗo jindi jawdi ma e wawi wujje ganda ndi ɗo mofta tawa ko an tan an jooma jawdi o tan woni kono hay miñirama inna goto baba goto e wawi andu jawdi ma ndi ɗo mofta suusa hal ɗum ɗon foof all those très fayi waɗi kono yimɓeɓe rendude gona hunde wotere gona ƴiyal gotal gona fandare wotere ayna ko ɓe nooti he ɗum miɗoma wiya on the 10th eji miɗo waɗa district wuli district ko woni président o ayna ko ɓe gokkiri gaye ɗiɗi bareteɗi pour bottade yimɓe
jawdi ɗiɗi ba jamdi mbaalo e jawdi jamdi mbewa e jawdi mbaalo ɗum ɗo isin sandu komin doga Babacar in Sénégal already e jofde aynaɓe in jimara ɗe ɗo ɗum ɗo foof to on maayo ngo ga on maayo ngo ɗo ha ray o foof ko inna goto baba goto ɗum noon aynakoɓe ko mbamɓe wi tan mi yettiɓe ha jo ɗo ɓe jaɓɓi ɗo ko ɗon tan woni ɗo jogete ɗo ha yimɓe foof gona he jaam awa a jarama tigui musidɓe min calmini TV on e sabna ɗum ɗo e moƴƴi Besel Media min calminima e Fulbe TV sabna miɗen mbaɗa follow disa online TV ɗi ganduɗa ɗi mbaliti pulago mbaɗa sensitise yimɓeɓe ɗum ɗon is very important hokkude min opportunity we send this message across heddiɓe toon ɓe nanani ɓe mbawa ɗum noon pota andu ɗeɗo kanŋe heɗen ɗe jogui te ɗeɗo kanŋe ko enen joganiɗe koye men en jetti media outlet ji ɗi foof te we are open to work with any one of them at any giving time on jarama min beltima e gargol mon ɗo secondly am part of Diallo Kounda family ko ɗon jibinami en jii golle baɗɗe ɗo gimmagol gaccugol haaju mon ara hollira ɗum ɗo min jetti Allah min jetti on ala ko min mbawi sona on jarama if there is a word more than thank you we will use that word kono on jarama tigui a jarama ko onon nani noon kamne ko police ajo tan ko dari ɗo Sare Ngai e dartidagol ngol sengo hiware mumen nde maɗum danduru ndu ko min musidɗo moɗon Binta Jaow wonan noon ɗo Mbaalo e Aliou ko kayen gonan hen ɗo caméra ɗo ha waktu goɗɗo on jarama